da hama ana ko garno rek minam da kim ana ko garno mi ñamde portare ana ko portare Non, elle n'a pas le droit. ko portare garno mi ñamde wana ko woni ada piem wana mi ida defani watta wana mi ida film e ngadde yayi fiyam mi fima wana mi fiyam wana ka dakiri kam dakiri wana mi ida film yow jigida ko dolam jigim ko dolam sa fikam fima sa fikam fima ada hunje mi halidam ay toi c'est ton mari toi c'est ton mari celamo c'est le 27 moi c'est le cassement gel mi boyi haalandemo dum non ak gonginani ko joni non baranmami mi fima ngel bito anani écoute-moi ma chérie, là où tu as dit qu'il est mon mari, c'est là où j'ai les multimilliards de droits de faire tout ce que je veux avec lui. Si tu ne fais pas attention à moi, je vais te faire rentrer ici. Une semaine tu vas mourir. Tu vas voir avec moi. Kamila awanke min Kamila awanke pire wana an halimo Kamila awanke ah min Kamila awanke pire mi dogata mi dogata yow ana woni mi cela xam sel 27 anani ko bari wana ko potare ade kam do mi salama 27 toi c'est ton mari c'est le less ko kakam gila en barondirani do hennene ay heddi non hankanti ko minema mbadu goddo ne fofu wara anani moi ça ne regarde pas ko puttinda hamde giri ullunu ko e ko mbada do no nyamo neddo ko ni mina modata ham yaro hey c'est moi qui va répondre elle n'a pas le droit de te faire ce qu'elle veut parce que toi si tu dis reste je dis tu ne pars pas. Tu lui donnes pas à manger. Il se lave pas. Regarde les habits qu'il porte là. Regarde les habits. Pas de parfum ni rien. Il se rase pas. Toi, tu lui laisses comme ça. Tu dis que c'est ton mari. Toi, qui t'es marié avec lui, pourquoi? C'est comme ça. Holdum, oko woni. An kan to nyaram to tam ayna wi masba. To nya to garda yari fom ittata kalis mi totuma kala ko nang me barna me min totalma. Ada yahno ko nyara koyde. Hein? Qu'est-ce que tu Anana no wi masba. Qu'est-ce que tu as fait pour lui? Tu as fait. Mi boy de te faire mi passe chom ci wako. Mi be de te faire mi passe ci mako mi ko hala. Ko nafi gagal gonduda. Seyde nagal ibni ka jido na do a hejan do. Yaro mera passe ci. Je ne sais pas qui est mort là, on a donné ses habits mais il ne va jamais revenir. Tu restes tranquille. Ya hor. Tu restes tranquille. Or wa de ya hor mo de mer. Je dis laisse-le. Laisse-le. Faut pas déchirer ses habits. Faut pas lui enlever ses habits. Il faut laisse hakil araj. Ay tan fi mo do hela hakil. Comment ma ko yaro hojuruma. Laisse ses habits. Je comprends. Laisse ses habits. Asio. Asimi. C'est elle qui va attraper tes habits. Moi j'ai attrapé ça. Asio, laisse ses habits. Je l'explique. Qu'elle laisse. Dis à elle de laisser. Dis à elle. Tu me wapani. Wapam bele wapam. Bimi. Laissez bara. Il faut s'asseoir. Laissez bara. Ça n'est de mofti kaki janani ko jomu moftar. Parce que tout ce que j'ai là toi tu n'as pas. Tu as vu. Regarde-moi en haut jusqu'en bas. Regarde-moi en haut jusqu'en bas. Est-ce qu'on est la même chose? Est-ce qu'on moi tu n'as pas. On n'est pas les mêmes. Regarde-toi. Mina burani mi endi aburani mi dote. Aburani mi wonde chemere hay chemere gore yawra ko. Hay chemere gore ça ne m'est pas rempli ta poignée. Laissez, assis, laissez. Tu ne vas pas partir. Laissez, assis. Yarokon. Ibubir. Kambe gurubi ngon. Min de gil subaka ha jommi yani. Wona yero wona bubir. Alay mo fomu ji. Ha do fawane ni jiter. A fawata e makko yitere. Jinmi haalande mako ceeno ɓurani mi gandal. Wadde an ko yimɓe ɓe kalata ko atina en ka ɗani. Ko tina min ko ɗo tan gonmi gese hay goto mi fottata ni ma. Wallahi ma ummo jonde ka jooɗiɗo kono ma ko ko won wona ayyero wurum ko fof ko ɗum haalata mi nani asimi koko yiitimo asimi holon ala yaade suusa asimi koko watti nawdemo joni yimɓe ɓe gaɗo ɓe mbiyami min tawi ɓe wenduɗa ɓe jooɗi dowrumal forage ala foto ɓe kawrata buubel noon koko haɓɓi paɗon muɗum hina yaha ene yiiloyomo mbiɗa andi ñande o yetti toon foof ko ngal baral yero ñande bo wiyannomi ɗo ko mi ñalloyi galle Saden mi fayi galle Moussa Diallo ko kuulo mi ñaamoyi ga maaro ɓe ko maaro woɗi o yero natti wiidemi noon yontere hannde wadde wonɗo ñaama joni asimi ko watte waɗandema maaro waɗe walla acceke joni de ko birɗo an yero ne suusi ɗum yero dari ɗo haare haɓa ɗo nde aduna fof wuuro fof dilli yero reway asimi o ɗo ɗum de ko an hay kono min kam min hawanimi joni buubel no hoto won buubel wi ko toon fayol tan wallahi mi nangatama Yasine ummoye jonde hol yon abbu buubel gartirana kam buubel ha yero kam waratake hen kadi caggal ɓe jiiri ko buubel o jogori pellude
ay ko koyɗannomi yero ko koye buubel yano e moƴƴi abbo umma tan men buubel e yo fellumo ni min yimɓe pofta min ala wallahi mi wawa ɓe so pellama ko enen dañata wiyete en ndenande dara en dañata ala buubel ya addanam ɗum ya addanam buubel mi addoyta ɗum an e hoore maɗa ande buubel ko kawjuɗo buubel ko kawjuɗo joni kawjuɗo oɗo ivoirien ala ko jogaki yo haajam bone pompa gaz pistolet ala fof koɓe jogotako sakuji mabɓe ɗi ko bone ɓolo ɗum ɓe lowata hen wallahi mi addoytamo wona mo wawani hoto wat noon hoto wat noon tinnoɗa ummo jaaha ganna en buubel yero ɗo joni ko irrécupérable aɗa ko tubakoɓe mbiyata irrécupérable ko o joni koko yiitimo hankanti wawa won la ilaha illallah yero ko omo ɗakkiri ni kono so ngati hunde o weeɓirta noon ko o ɗakkitiɗo debbo wawa heɓrudemo ko ɗakkitiɗo kono ɗa jiyatamo ɗo o hangaka so yiiɗi hunde o yara hen ko ha timmo joni ana fawi yittere ma e makko tan eɓe deggodir walla ɓe joddi walla ka kalnat tan mami ko yimɓe fof kaali ko ala gonga ngo mi natti heɗade eyyi basi ala min wuuro ngo joni koɓe kalata ko mi nattiɓe heɗade nde tawno hankkadi ko probléme tan ɓe jiilani galle o ɗum tagi hay goto heɗata ko joni ana wawide a harminimo a harminimo woni français moi te rentre dans la maison awa wiidemo no wona jaɓani wiidemo no yero an wawa wonde neɗɗo ɗo ken ndewan mi galle Moussa en ndewani galle Moussa Diallo en wona ndewani sara galle Yaya Kako en toon arteren ja ar anje hen oto ɗakkoye miir maɓɓe o ɗakkoye ɓalal ngal ka jiɗɗo ɓakkade ɓalal ngal an o kam ko wayno hangata kam joni ɗakkotoɗa e ɓalal ngal oto ɓakkoye ɓalal ngal ɓakkoye ɓalal ngal oto ɓakkoye ɓalal ngal faw hayret nde oto weddo galle moɗon kalanmi ɓakkoye ɓalal ngal so toi de rentre dans maison toi là de rentre dans ton maison to rentre dans maison a wonta yiidemo de anen ndena harminimo de toi te rentre ton maison dome woppu ko ponda kam ko woppu poofa woppu poofa woppata yaha woppata yaha yahata Allah jaɓi ma harmin galle makko o an yaro an wona neɗɗo ambi muñanma heege muñanma ɗomka a mo muñanma koltu an sona ko dañmi mi rokkuma an ala ho dañƴa a worɓe fof daɗima a dawani a hirdani a feccani a nangue woppata wiidem worɓe fof daɗima e a woppata wiidem a worɓe ittane fof ɓuuɓde a wattane nangue a woppata an hol debbo cohluɗoma hol debbo cohluɗoma hakkille ma welani a miijotako haysa miijo ma woɗɗoyta an min tan mbawɗa wondude mi muñanma foof a oɗo debbo fari so ara tan kaw en mbaɗa feere mbaɗa tan hankanti kala mumen tan ha mbiya na nannuma e makko aɗa wiya kam a yiiɗa ndeket aɗa suuɗo aɗa yaada e makko min ka bawɗo wadde kam anda min yimɓe fof ko sehilaɓam yimɓe fof ne jiiɗimi ala gañƴomi ya ƴeewa somi helta hoorema Allah sa yimi hela hoorema wallahi sa yimi hela hoorema ya boy sama hannima yedda addi ka aussi nitu ka no boy billahi wala sama hannima mbira wona ko wonda père mbay waaji on c'est pas min kam ko waɗi aussi min kam mi anda ɗum ɗo ko gonga makko walla mi famani quoi yo gonɗa e haalde o wi ɗo joni wi ko minen ma kam ken défaillant ji quoi o wi par ce que guila nde no hannino kam ha joni en mbaɗani effort en ballanimo hen min o deeɓi cikkatnomi ni sah maro ba et puis hersini gahen aɗani moor kadi ko ɓii ko nde konko jibinima mi famani taw holɗum mbiɗa mbay faala pour asimi kanko e mo o haalnoma on ñan ko sooɓe eyyi pour balle mo e asimi omo sirini ɗum eyyi a famani joni noon kanko fuɗɗima ni sah a fama wi ko enen vraiment en nafara ko gonga makko et puis moor kadi nan ɗon andi moor kadi aɗa andi ko copain men quoi ko ɓii ko direct de moor ko ɓima ko direct eyyi wona ni ko ɓii kanko jibinima ani hersini seeɗa boy min kam mi anda holno mbatten joni moor kañ hoɗum faala est ce que ça va ko gonga makko mbima boy ɗo jiiɗaɗo noon affaire billahi ko wallahi kalnamami nin de yero woda sikku mo aña asimi de o añani asimi de
ko woni probléme o sa noddimo ɗo buuɓe a noddi Asimi pour o nodo yero no wondi e buubel ko ɗon probléme ɗo woni yero jawara mais yero tan e Asimi ok wadde kalda de kanko suusa buubel noon boyode suusa buubel billahi wallahi tala mo nobi boyo aɗa sikki ko woni o suusa buubel par ce que so buubel tawɗiɓe kamɓe ɗiɗo la ilaha ñaaɗi buubel ko probléme ñaaɗi yo ko ha ƴetta kaaƴe no weddo no no ɗum miruji mum ɗi wat mbimami hay lekki mi yimo jour goto omo ngabbe lekki wiyomo non sa rokki o Asimi sa rokki mo mbayi sa yi ko waɗata yero sahaji ko ɗum tagi wiyomo ko non ko ɗum tagi yero suusadi o de kay mbiɗa billahi wallahi mbiɗa andi kala ƴeftuɗo Asimi o hokki mo mbayi ma dañjo yero probléme ma dañjo yero probléme sérieux probléme a sikkino wona yero a ñanimo de ko kalan mami ko tan saɗa sikki yero no añimo yero a ñanimo ko woni yero suusa darodde Asimi buubel naniya walla buubel no côté ɗo mais quand buubel ñamat ɓe an mone mbaɗa yidde ni gorko ni mone mbaɗa yidde gorko ni gorkam mone mbaɗa yidde gorko ni gorkam ka gorkam aɗa yiɗi gorko Allah toro ne dañmi aɗa ɗum. yiɗi gorko toro aɗa yiɗi gorko Hakkunde- aɗa no mbaɗa yidde gorko ni koko ɓurti ni moƴƴani walla yidde gorko ha ɓurti ni henne moƴƴani walla Allah no seeɗi ni moƴƴani debbo so yiɗani gorko mum mo yiɗata debbo so yiɗani gorko mum mo yiɗata gorko no so yiɗani debbo mum mo yiɗata a mi halta hen hankadi ko heddi hen ko mi wonta woyde ko heddi hen ko a waɗat tan mi watto eyyi ala ni ala na sen ƴettima dewgal men yo gas yo gas yo dajje yo dajjito yo seeko mbimi yo yo dewgal yaatu tato moro moro yo yaatu tato tata moro moro yo dewgal men virgulation an mbawɗa kono yo kaw dewgal men wat prier yo dewgal men ngabbe lekki tan saama ndey mum yo wat cawti eyyi yo dewgal men wat cawti ngabbe lekki tan yo wat cawti saama ndey mum hela mbimi yo avion fero dewgal men yo ngal yo avion fero dewgal yo men ngal moto seeko dewgal men yo karbala seeko dewgal men yo Allah wat dewgal men wasa yo barkin kafioji mawɗi ɗi muñi dewgal meɗen ngal yo dewgal men wasa barkin yo woto barkin yo Woto wat barkin. barkin woto barkin barkinani ni mbaɗa kono kaw barkinani ni ele kaw baba barkinani ni an basɗa ko tama an basɗa ko tama Allah bonima wasi jogade tama an addanmi noppi yo dewgal ngal yaade hendu yo yaade toɓo yaade hendu yo yaade toɓo yo ya yo yaade toɓo yo yaade warango Allah wawi yaade yo Allah wat yo ilam dewgal nawɗum ngal yo ilam yo ilam nawɗum naw dewgal yo men warango nawɗum yo yaade warango way yow wallahi yo hakke yi yo Allah ñaako wallahi yo Allah ñaaw yo Allah ñaako duga wallahi yo Allah yo ñaaw Allah ñaako duga wallahi buuɓe yo hakke yi yo hakke yi yo hakke yi yaro doygalam di Hakke yi. bonnuɗaɗe eyyi doygalam di bonnuɗaɗe yo Eh. hakke yi min nene ko leliɗa e koyɗe makko ko koyɗe ponnoɗa lelade yo Allah ñaaw yo Allah ñaaw yo Allah ñaaw ƴeewa ay yow kelma welani hakkillam welani enen foti kala dewgal aɗani yahata hay nokku ɗaɗɗo dewgal yahata hay nokku yimɓe fof mbi yahata Ah? yimɓe fof no gandu dewgal men yahata Dewgal dewgal men wawa yaade yo wat pos yo wat pos yo wat pos yo wat are wat pos yo wat are yo wat yo dewgal men wat are yo dewgal men wat are wawi fof ko waɗa ɗum ɗo henen danger yo wat ilam yo wat danger yo wat innande yo wat danger yo wat Wa, pos yo, so dewgal men waɗi pos mbasa an wasa kande min certi mbasa sen cetti ko an walla wasa so min certi hay goto restama koto iman ma ala dañ debbo detowomo e an ma adduna dañ debbo an billahi dañta an ma goto dañ debbo wallahi kalno ceermami a perti min an kalde ceerɗa kam mi daña gorko min mi dañi Seeɗa. debbo déjà nen Eh. debbo déjà nen min ay ko worɓe fof min dara saabu worɓe ɓe aɓe jiilo joom kunugal jangal bangal no bamu taw ala dode ala ɓeyde ala haydara kunugalam ngal arsige ɓolo kunugal arsige bolo ɓolo seeram ndiya seeram ndiya seeram ƴeewa paɗa paɗa sa huuni no bamɗiɗi mbaɗa to paɗa to paɗa a wiyami hu to payani a boutique paami bitik ko mbatta bitik boutique bambo paami boutique ko mbatta bitik mari mbattuɗa meɗe
bitik paami ko mbatta toon haajam haajuma an mi wiyanimo ɗo e yontere a yaltata galle o 3 jours hannde mi yaltani ko jiɗɗa joni timmanta o yontere an galle o saɗa yalta ɗo ko laaɓi yaltintuma ɗo kala ko cohluɗa haalnam ko woni ko mbatta bitik ha nder yaro he nder bitik paami mbimi nder ko mbatta bitik a haalantamam ko mbatta bitik mboɗo sooda mboɗo jogi kalis tan mboɗo sooda ko cotta mani meeɗa sonnoyde hoore ma wona an kala ko cohluɗa hayso mbaɗa ɗaani a finninat kam mbiyata ko mami yaha hayso woni nder tarode mbaɗa looto a wiyata yami ari ko lottomi ko saabu gorko so neli joom suudu muɗum koko foti woppude kala ko waɗanno yaha saabu aljanna ma ko joom galle ma jogui wona noon mbiyannoɗa ham ko saabi hannde a nelanin aɗa wiya aɗa yahano hoore ma meeɗi yahande hoore ma mboɗo foftinma aɗa foftinan mi tampani min yo nelal ma waram yo nelal ma helam yo nelal ma nawtam laakara mbaɗa wela mbaɗa weltima yahani addu mi sonnoya toppaɗa nder yaro nder a yahani allah no seedi a yahani woppu ko mbatta ko kadi wona fuddima kadi yimɓe formarama mboɗo jogui e kalis tan wona ɗum wona capanneyam ɗum wona capanneyam ko coɗoyta ko capannayyi wona capannayyi ko capanneyam te ko coɗoyta ko coɗi mari ko coɗoyta ko haaletake wargay sukara wargay sukara addum sonnoy ma yaro yit jam kadi yaro yiilo jam balɗe tati eɗen e jam eɗen e ñalawma Farimata Bintou e bammum eɗen gonno kadi jamma Farimata Bintou e bammum woto addu ɗo hennene subaka bone addu subaka Farimata Bintou e bammum tan gonen e jam ndeeƴen woto addu bone addum sonnoy Asmi an ko an kaldam an ko tagi ɗe balɗe a ñamata ɗe balɗe fof mbaɗami darma mi yiyani fof to ñamɗa ko woni c'est quoi ton problème ha ko an kaldami ko han ma ñamde an Asmi a ñamata an ɗum ɗon ko nenam kalnemi ɗum nenam kam ma waw hen hunde so Allah jaɓi joɗo attends-moi je vais parler ça à maman Nene Asmi. Con. Qu'est-ce qu'il y a? Alors, Ce que Fatih a dit là, c'est vrai. Moi, je ne t'ai pas vu manger ces 2 jours-là. Qu'est-ce qui se passe? Tanti, tu ne sais pas. Non, je ne sais pas. Qu'est-ce qu'il y a? Ça fait 3 jours. Je n'ai pas vu Yoro. 3 jours. Je ne le vois plus, même dans le riz, je passe, je ne le vois pas. Je sors, je ne le vois pas. Je reviens ici, il ne vient pas. Tout ça là, tu me dis que c'est quoi mon problème? Ah, parce que tu ne vois pas Yoro. Donc, c'est pour ça que tu n'as pas mangé dans ces 2 jours-là. Tanti, c'est compliqué. Oh. Faut pas dire ça. C'est compliqué. Hey, c'est compliqué. Najor fimbir goral wi ko arsuko Naji. ay na jangti non Ko yiyani yero ko dum hadi mo ñamde. na jangti naja naji ko naji may C'est mon problème. Hey Asmi. I mean, me wona guije. Hey, Asmi. Moi, je ne suis pas ton égal. Tu ne peux pas rester ici dans ma maison et faire grève de la faim. Ça, moi, ça ne peut pas continuer. Dans ma maison, ici, c'est chez moi. Tu fais ce que je veux. Tu ne peux pas rester ici sans manger. Ça, moi, mi jabata dum yebde. Dum kam mi watta dum. a wawa defde ataye mbiɗ wawi a wawa jangina kam saabu joom suudu ma so are e juuɗe ma kala ko ganduɗa ene manquira ko an foti manquirde ɗum mboɗo sooda mboɗo ara woppu ko mbaɗa ko kadi mboɗo mooli Allah kadi a ɓuran kam wawde sodde aɗa ɓuran min nulanima woppu mi yiya kino koydam de balɗe tati mi yaltani ɗo yakino e nder suudu he suudu men ne yaaji wona kaw wi ko suudu hangal o rokki en cuuɗal elle galle yakino hen suudu men hay ngesa ne wawi toon wonde hay ngesa ne wawi wonde suudu meɗen
awa yakkinaade suudu meɗen min awa kam funtude min kam mi ɗayiɗo tan kono min hakkille mo no miijo ko moƴƴi sabu hakkille mo ala guese ñamala min hakkillam waɗa dur miijo so miijima tan waɗat ko zut to mbatta ko mi miijima min miijima ɓooyi holko miijira min ko miijira miijima ɓooyi ko miijira mi haalata haal ko miijira haal min miijimi ko warga e sukara min eyyi min nene miiji mi nana waɗa hen nana nda ana ari sood warga nogas sukar sappo e joyi nana buuɗi uji sukar sappo e joyi nana buuɗi joyi eyyi ya nder ya nder min sam yeehi sam mbaɗa wawi hokkede wadga e sukar e nana e ƴulɓe foof mi artiranma capannayyi ma min aɗa andi kam joom arsige mi wimo joom kunugal janjal worɓe foof ne jiilo ɗum ko dañƴa ko koko saɗi debbo ɓaleejo joom kunugal bangal no bamule wona gorko foof dañata ɗum wona gorko foof dañata ɗum eyyi ya nder ya ɗo darata ya ara yimɓe jooɗoɗo yaro fibrema e taɓande ma ya jur ko jaɓa yam tawte ɗo yo yumma may naata aljanna ɗum nena maayi naati yo naata aljanna o naati boyi eyyi o wiya mbaɗa ko guɗi eyyi basi ala ƴa wona wiira ka joom huno ko arsude eyyi ya yen tawde ɗo mbimi yen tawde ɗo eyyi ya jur ko jaɓa nani o juulani sakana jaɓe Famille, si tu es ici, tu manges. Tu ne manges pas. Tu prends tes crics et tes calaques, tu dégages de chez moi. C'est simple comme bonjour. Parce que moi, je ne peux pas rester ici avec toi. Tu ne manges pas. Si tu meurs ou tu tombes malade, les gens vont dire que c'est à cause de moi. Donc ça, là, je ne vais pas l'accepter. Moi, Tanti, attends. Tanti, moi, je dis que si je ne le vois pas, je ne mange pas. Si tu ne vois pas hier, tu ne manges pas. Voilà. Et d'accord, donc on va faire comme ça. Si tu ne vois pas hier, ne mange pas. Tu ne manges pas. Tu prends tes bagages et tu sors de chez moi. Est-ce que c'est clair? Hé, Asmi, toi là, tu commences à me les mettre. Ta situation là, ça commence à me dépasser. Tu m'as compris? Hé, c'est à toi que je parle, non? On va y wonde do nyamano yerani mino madanam do problème so faangi do mo adanta problème so min mera waddu boni yoni tan ko ngangiji mami do ko e galla mo ada woni do yenen ada woni bi jamana mi yebatam ada joodo a nyamani a yerani woda ko hemma do wiye ko min sabu hande kala ko hemma min woni responsable ma anani ce que je te dis là il faut mettre ça très bien dans ta petite tête là tu manges ou tu dégages de chez moi anani min ta situation là ça commence à me dépasser. Anani, ni mi mbere hala wala. Je mange pas. Ça mange wonta. Ça mange wonta do e gal he. Ko nenam halal ma ko anani dum hakkile ma. Ça mange wonta do min wiye min bari biddo. Anani, ça mange tan ya. Paya wuro man kora toi aussi ala do. A nyama tan gona do a nyama do bowal. Pourtant on était des amis toi et moi. Hande en gona amis. Parce que bi da ka wada grève de la faim e gallami. Min jabata dum. Si c'est comme ça, il faut changer d'habitude. Je vais changer de rythme. Donc, il faut faire comme ça. Il faut amener un peu de pain et de l'eau. Je vais manger un peu. Tu vas lui dire. Tu vas dire à ta maman. Il faut amener un peu de pain seulement, j'ai dit. Vas-y. Il faut la faire savoir que je suis en train de manger. Oh. Tu as compris? Grosse là, si je ne fais pas, elle va me faire chasser de la maison. Si je pars de là, je ne vois pas mon mari. Depuis que je suis tombée malade, même pas par ça, moi là, j'ai pas eu. Même de lui prendre, la personne m'a donné. Hey, qui va s'occuper de moi? Si je sors d'ici là, je vais mourir.